Samba taw aɗa felli no mbaɗɗa la machallah no mbaɗa tampere oɗon celli ndirillahi tarakalla andi korine marta kam ko mawɗum yettude Allah ko mawɗum par ce que gila puɗɗimi geddo faati hande kay yettude Allah no feewi ene yaha wallahi ne yaha yaha amin donc hande jimmi kon jewten ko ɗum addiyam ɗo par ce que an baali ma gummi ko murteni wona kam mi addi ɗo mboɗo ndaara ene jippino ana naata wona a yii ha fuɗɗima gasti wona donc noon adama jim kañum baali mum mi humadi wona oɗo no yire kadi Hamadou Lani kañum gambi baali mum ummi wona eyyi donc noon min aɗani ko hawiyam ɓen fof mbaɗani to baali mumen ummi wona kono ceerno modi min mi ronki tan famde ceerno modi hoto ittata baali ɗiɗo a faami par ce que won neɗɗo garowo to mo ganduɗa wonma neɗɗo to selni ɓaleejo ni a faami on tan addata jawdi woni jurnda woni wadde lebbi ene suuɗo ara ha ɗo totta ceerno modi wodna wadde makko o yaha min mi ronki min hakkille mo deejani ɗum ɗon hakkillam mene ɗeɓe kilɓide hen seeɗa kono min kam min ko mbino ni mi haalta haala makko min kam par ce que neɗɗo sa andi ko ennemi ma tan yena ɗum sino rek ne wawi bonnedema kono mi haalninomo tefankagal wona neɗɗo fina tan mbiya hen ho tefankagal waɗi ko hot tefa saɗa tefo waɗi ko formation ji kono wona fin tan mbiyana ceerno modi fin wiyana wona tefanke kalanmomi mbimomi neɗɗo kala kaɗa wawi wadde aduna il faut ko gardina ɗo woni hunde eyyi para noon naata e affaire nde poɗɗa nadirde kono pina tan mbiya hen ho ɗum waɗi noon jomum min dal yo Allah faabo dal kadi haajam ala e makko min haaja mum ko gueddam machallah ɗi daneji dal moƴƴinan ɗo gaddirmami ɗo ko liggey anani gorko yo liggo gorko hoto ƴetti inspiration ma fof mbaɗa ɗum e debbo jiiɗa wattude hoorema pédophilie hot jottode pédophilie détournement de mineur o gorko ndi an guise ala mbimi ko mbiɗa holɗum mi haaldani e ma min mbiyata ɓiɗɗo fil o kalda an kay ko yesoma ngo ɓuuri nandude ɓiɗɗo fil hay ceerno moƴƴi aɗa wawi wiide muɗi fof no so waɗa ɓiɗɗo fil wottoña ko min mbiyata ɓiɗɗo fil ko min mbiyata ko ɓiɗɗo fil faw sawndu ko ɓiɗɗo fil faw sawndu mi fawi sawndu ceerno moƴƴi so wonano barke salatu faɗ an kay garde camion ailleurs ñande fof adna kam goto walla ɗiɗi dan neɗɗo kam sa wonde hawtoto maaleykum salam waleykum salam bisimilla ma bisimilla ma gay ar yetto geddu paradise nani gay bisimilla ma bala jabandu mo mawlani ɓerde joɓar sugal bisimilla ma bisimilla suwayila biye woni bisimilla wayi natan hoore ma ñaƴana hoore ma yayadu kankale walla bisimilla jooɗo jona yettima geddu paradise a are geddu paradise a are geddu aljanna kadi mi haalanma ko ɓuuri fof warde me ma ko sa moosiguel ɗo ñiguel ma kange e guel nawtami wonde Allah ne seedi hande adduno kam ɗo ko jawdi wallahi bisimilla karnam ko yilnade nenam jawdi aɗini jamono welani te haalis ala jinmi tan ko ƴewna kam jawdi fonde doolam wallahi ndeysan fotori ndi tokosel tan moƴƴi non haalis ala wuuro ngo welani aɗa wona tokoso an kay wona jawdi tokosiri kadduɗa an keɓata ko jawdi patam lamin taw ko debtori taw ko jawdi Taaske ko kam indi minen nera jam jawdi ma nani ala andi mi fowanima ndi fof jawdi ma nani wallahi mi fowanima ni jawdi ma nani fowanima ni kadi ko ndi taskita hikka inchallah rabbi an aɗa jari ko ɓuuri ɗum Samba ar 10 000 nani ar nawanam oɗo jawdi Taaske o arkay nawanamo toon arkay e jam Samba